gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari calma e ben darma chakalma e be peuja ya calma do yewi do ya toni je t'aime à la folie fomani anani olgo kebi sabu hande kanko woni faram kanko woni titoram kanko woni ɓinguelam kanko kadi gadimi yiide te hande mi yiiɗa haydara ko muusimo mi yiiɗa haydara ko mettimo sinno ko sagam kala ko yiɗi ko ɗum mbaɗantumomi kala ko dañmi kadi mi renda e makko woni beelam woni ko ɗum hay wonde fof Allah hokki kam debbo moƴƴo woni an Allah resni kam yummiraɗo timmuɗo woni an mo ganduɗa hande kala to belami mbeɗa suusi darade mi bakko mi farno mi titoro mi wiya min dañi debbo ɓurɗo e rewɓe woni an oɗo Sokhna Habsa relation mo mbiyata o noon ko wodno hakkude men ko cehilagal ngal jaadigal ngal fof kadi ha joni heddo ɗo jinni tan ko mbattanama hakkille ɓinguelam no feewi no feewi no feewi toppitonda kam ɓinguelam no feewi saabu majjani yummakko sankima law yummakko kadi yalti aduna law kadi woppide kam e makko kadi yummakko ala façon teddugal ngal aduna ngal waɗanaki kam hande mbeɗa wawi wiide oɗo galle so darima ko Allah e yummum Aissata saabu muusino nde woni terrain ɓolo o ƴetti ko cuɗari ndi ganduɗa o ronno ko yummakko o yeehi o totti kam min paɗi oɗo galle nde galle o paari min eggi hawre Aissata ne jibinama woni dero kecco o are galle o Allah waɗi ko foti wadde ko ɗum waɗi kam jogade jurumi Aissata saabu yummiraɗo nafi kam no feewi accidi kam kadi e makko ɗum tan waɗi yiddemi halfindemo
bingelam battanaka men mako hakkille no feewi. D'accord, fammi ko kalɗa ko mais min hooram mbiɗa yiɗi andindema inchallah a nimsata sibu kalif Allah weeɓani te Aïcha wona ɓiye an tan kadi min mi jaggirtamo comme no ɓiɗɗo nawli ko an hoore ma wona majjere ma Aïcha ko cukalel ko gonga mais omo yiɗimi omo horsinimi Aissata mami waɗmo comme no ɓiɗɗo mo jibinmi e reede mum inchallah sabu déjà ko sehilam hamin jogui complicité kadi omo yiɗi kam donc inchallah a dañta ko musma sibu neɗɗo a wawa yidde gertogal mbiya yiiɗa ɓoccode mum donc sa fasnani ɓoccode ɗe muɗɗa tan ma waɗ ɗum omelette sur le plat noon mbiɗa non mbimi kay kadi hakkilam deeƴi mbiɗa andi no mbirɗa ɗum ni ko noon kadi mbaɗirta enen e galle o hay probléme goto en dañta kadi mbatta hakkille ma e sohna Oumou sabu min e Habsa o mo jiiɗon emi mbaɗi décidé resondirde wona joom suuda so wona haybatte sa respect pour ta fille edi o ko cukalel te an ko an foti hokkudemo bon exemple kono min kam ko jiimi ɗo ko ɓay noon gila nden ha hannde haaldani kam e makko ko yehi ɗum mi wawa haalande ɗum sabu aɗen sohna Oumou won place mawɗi occupé e galle o no feewi won place kadi mawɗi occupé kadi min e gurdam sabu ne muusi nde kanko tan jiimi wondam rewɓe fof inan desa inen jooɗe cuuɗi mon kono kanko oppi ko fof kala ko waɗatno gila e jangde makko gila e fof makko oppi wayde jooɗe galle o omo rennam bingelam hande mbiɗa wawi wiide jikkuji moƴƴi gonɗi Aissata ɗi fof ko Oumou waɗi mum sabu min kam ayi mi ñalla e gallo wadde noon mbiɗa yiɗi kadi mbatta e hakkille no feewi e Oumou mballodiren e situation galle o d'accord to banggal Oumou kam ɗon yo hakkille ma deej sibu Oumou kam hayso ko seeɗa mbiɗa andimo o meeɗa wiidemi ko bonni o meeɗa waddemi ko boni kadi somi naati e galle he jaggiran mom comme no mawnam ni inchallah ɗon kam watta probléme so Allah jaɓi d'accord aɗa waɗi boode an si ko ɗum jiiɗa eyyi hande moom machallah sa weltima tan weltima hakkunde ka ɓeydude yodde hen min dasita faami non mais dewgal kesal kay alay sago c'est normal ko noon foti waade a yani mbaɗa leerde ka an waɗi kam noon temps uji ne gara ha bureau nde aɗa ɓorno robboje ma ɗiɗon hande wona goɗum joni jiɗɗa wiide ko an change kam non mais min changement ɗum jarani haalde an no ɓornototomi no ñatortomi ko hen giɗiɗa wadde barde hade men yaltidde eyyi kono hande no mbaɗa ni hanki wona goɗum o ɓayde mi gambe ɗon dadu he wonan hande kam to lelto ko jimmi wadde ko ɗum woni ko mbaɗami wala famani kalamami ko
Holmo kolo to mi no hande hakkille jiba bernde yilo mi ya dum wawa wonde do ala sehila la bande dum fo madara wonta mande danja nde berne bonde Udah nyanyi sah. mi weltima Saya tahu. si yuma moƴƴi baba moƴƴi ɓinguel bonata nen hoto te wayno an ka ɓi moƴƴo bay ma ko moƴƴo mamma ko moƴƴo mamati ma ko moƴƴo ɓe merci beaucoup pap no wayi ala yappade no wayi de yappade no wayi o woni koye dumin ndema tan an janngu tan min koye ma gondumi janngu tan Baba, ini wae tahu wana gonga ni. c'est vrai ene wawi wonde wona Ini seru wae jana hoy wae. non tagi wir ko ennemi am non yappade ene wawi wonde taw wona Wala gonga ene din gara jade école ma. si ça vérifié jango bam attudo document on jiya Fatma ya. innam noddande Oumar Sow mais rewi ko rewatno ɗon matricule me fof so waɗi ɗum nde hawra oh hasi so waɗi ɗum nde bettata kam ɓiɗɗo yero harta ni o way nder arga an ma dañ an sa dañi ko jogorani France jahata direct o jangata ni Afrique o ko France fayi direct so paɗɗa koye makko résultat Binge. non an kam ko mbaɗɗa ko woni en fait mi famanima an baru ari arde sehil mum addi résultat wi dañi ko yilanno ko tout le monde est content et à un moment donné moi je t'ai regardé mboɗo yinoma mboɗo narannoma piba yeeso ma comme si nouvelle o koko musma ou bien qu'est ce qui se passe est ce que mi famani peut être wonɓe toon ɓe pamani ɓe jiyanima mais min mi yima baba wona ɗum mi jooɗi seeɗa rek tinmi reedam ɗum no muusa ko moƴƴi kay du coup nak tawde ko nouvelle belɗo woni a galle mi yiɗa yakko ambiance o ko ɗum taki mbimi mi yaha seeɗa mi ara mi lelo mais wona hen dega de je pense que ala rapport goto e résultat mo baro dañi o non rapport e baro ba baro ganda si kani kay keni o ko onon jiiɗi yumma e baba o dañi nouvelle belɗo baɗo ni en an aɗa mettina taw ko e ko dañi ko weeli ko nden ma bettande non hakkille yaha ɗon boom komi muusa rek mbimi simi jooɗimi ɗo mi yakkat ambiance o aɗani baro mum kay ɓuuri wonɗo sehilam ko ɗum tawi mbimi mi natto seese mi lelo haade on mbiɗa yakka ambiance o ko ɗum tan mi wona ndiga mi winamo ya jeew holko mbawɗa wadde et tout ha joni a parani gongo depuis lors min hen miijo mi aɗa andi ambiance galle o e ni godirmi nder miñi ɓam meɗo welti ɗum taki mbimi mi accat kadi seeɗa pour mi ɓuura dañ temps wondude mon e miñi ɓam ɓe seeɗa mi dow ma haalan ko cukalum ko jahen hen walla wawa wonde ok si tu le dis en tout cas non jiiɗi yumma e baba oto ɗum jamais waɗe animé ha miijeɗa godduma puis mboɗo mi yalta doye boyde seeɗa komi jaltowo ni pour yaade dans les grandes surfaces pour sodde quelques détails e soɗonde mon feccere jawdi mbaɗon ɗum ɗo je veux pas te voir comme ça ya yaroye podde so taw ko ɗum ne bien jaha pharmacie ƴeewa sodde podde joni accumi lelo seeɗa mi deeɗi seeɗa après mi ara mi sooda inchallah ok merci
andu ko kewi ara xala mbiɗa wi kon dañ mbégte noon on ciwa mi anda ma anda ko kewi a jeeyan ko heede mais guggo am mum ɗo wona mbeɗa wuuri e ɗo dañi jamais Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amerique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biyeteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddir kon makko nan ɗon. Voilà. Mu tegi ma foofu bari sa yettima wat ko heddi ko nda pour an holko tagi mbotme ɗum ɗo tagma wadde ɗum ko aɗa yiɗi komi ɓiye jaɗo yelma pour an ko yidde tagi kam wadde ɗum ɗo ko yidde tan kadi yidde baɗono holɗo papan kadi ka haala ko woni yidde kay aɗa anndi yidde hakkunde ɓiɗɗo jinnaɗo mum hakkude jinnaɗo e ɓiyum aussi ɗon jumda a funti hoorema min mi yiɗama wona yidde tagi kam wadde ɗum ɗo aɗa nayi nder gallam aɗa ñaam maram aɗa hubba courant am aɗa jogii suudu ma e nder gallam mboɗo yoɓɓe jangde ma cikkiɗa ko yidde mbaɗmi ɗum ɗo cikkiɗa ko yidde so wona yidde ko ɗum ko fodde foddam e mon en tant que jinnaɗo ɗum ko responsabilité am aɗa ñaam maram aɗa waɗa ɗum ɗon fof ko par ce que ko responsabilité am mi waɗani ɗum par ce que mboɗo yinma mbaɗmi ɗum par ce que min foti waɗde ɗum ko foddam sa sikki mbaɗmi ɗum par ce que mboɗo yinma là tu te trompes ɓe mbi haɗanma réclame tes droits fais ton devoir ɗum ko devoir am mo potmi waɗde en tant que jinnaɗo en tant que aussi kadi responsable ko jinnoon mi jeyten ko je crois c'est le bon moment vraiment Allah jarama on jarama kono ko yettude Allah kadi vraiment ko pular wiyata ko soyneteno so saami foti ko hocceede ɗum tawi ɗeɗo jonde hannde ko weltare tan e welnamo jogimi hen firti ɗum ko enen hankkadi ko Allah waddi en ken famille caggal événement o hankkadi yawti kala ko jiɗmi haalde mbeɗa wawi haalde par ce que ambiance gonnoɗo ɗo gurnoɗo o haydara wawi hen fawede sona beelam kono so ɗum fof yawti nde ɗo yewtere kam vraiment mi sohlino ɗum
wiide galle o ko galle men enen fof enen jeeyi ɗum so boni ko enen bonani so feewi kadi ko enen feewani galle o ko mawni ko fof on keewani firti ko son gone jam mi wonate jam te ko jam on ɗon tan jinmi onon fof kadi gooto e mon kala no jooɗori kala to jooɗi no miijo yo miijo goɗɗo o ko kañum tan woni ɗon neɗɗo fof yo nangu goɗɗo o no hoore mum ɗum probléme wonta hen eyi an noon Adama jinmi wiidema ko kadi mi weltima e gueɗe ma mi weltima no feewi caggal nde garatmi nden bureau ma a meeɗa haalande mi haala weñika wonka négatif to kote Habsa o ɗo toujours mbiyata Habsa ko moƴƴo Habsa ko ni way ko ni way et pourtant ko kalta ko ɗum tan jiimi e Habsa noon anne Habsatu tima toujours respecté te ko weeɓani e jamanu hande génération mum donc so Allah waɗi noon hankkadi ñaawi dagal woni hakkude mon mbiɗa sikki foti wonde ko caggal noon nde nanguɗa jaam galle ma to poɗɗa wadde ɗum a fawi ɗum toon mbeɗa wasonma gueɗe o mo tawɗa ɗo ko joom galle ma kadi par ce que kañum joom galle ma tan jiidi kanko noon o woni ɗo duuɓi e kitali nde mawni ko wirni ne so welnomo wasarde ɗo mi wi ko caggal mawni ko ala ɗon oppi ɗo ɓiɗɗo debbo wara rona e sara mum oppi liggey makko oppi haajuji makko e hammuji makko te so welnomo ɗum fof o waɗata ɗum Allah resiri ni noon gila nden ha joni mon ɗo joni noon jinmi ko sa ari e galle ɓayɗaɗen Allah addima ɗo nanguirmo ko no joom galle mani paamodire par ce que aduna wona haydara te mbiɗa andi o mettani faamodirde te kadi ganda kadi ko ɓiɗɗo galle anni Umu e caggal ɗum fof ganda oɗo Habsatu ko joom suudu ma yittere no Adama ƴeewirtomo nde ƴeewirmo nden ɗon yittere sa ƴeewirmo nden yittere tan on mbawa wondude te min mbeɗa andi anne ala probléme kono kankone ala probléme aduna kala ko jiiɗa ko yewtere te gondigal ko communication tan so ala communication tan probléme waɗa eyyi ɗum mbinom kam mi wawa wasde haalde on wiide on kam galle o tanka kadi mbeɗa nana ɗum e jaam so ɗum yewte kala jaam gonɗo e jaam yaato ko ono ɓuuri te min son gone jaam tan mi wone jaam sinno ko sago kala to tolnimi mi ara ɗo mi wonde e mon mi yardo e mon ataye mi wottudo e mon mi hirtido e mon mi joddo e mon par ce que min ko gandumi enen kon famille jaam on ɗon noon so tawi mi yeyandumi e mon firti ko min mi wonta e jaam kono mi wawata arde ɗo ɗum ne kadi ko probléme wadde mi yiɗa e way noon jinmi ko semeɗe ɗo semi ala ɗo vraiment galle o kam gonen e jaam ɗum woni ko jinmi ko mi mbinom kam mi wawa wasde ɗum haalde Allah yami jogade kam weltare e welama eyyi kaw en wawi wi tan alhamdoulillahi rabbil alamin kadi en jetti Allah no feewi no feewi mbiyam ni ko min jetti Allah kadi no feewi nde min dañi kadi jignaɗo baɗono ma saabu kaw darde fof kadi a darnimomi moƴƴere Allah fof kadi a waɗni kam hande mbeɗa wawi wiide ko an woni nenam ko an woni babam saabu guila nenam yalti aduna e babam mi yiyani hay goto sowona an fofam koye junggo ma rewi ha Allah waɗi hande oɗo galle wawi waɗede ɗo kono kaw mbeɗa settanoma gueɗel fayde sohna Ummo o mo jiiɗa ko ganduɗa no e ka anda ko nanɗa kadi e ka nanani Ummo omo darni kam no feewi no feewi no feewi hande mbeɗa wawi wiide o lomtima mawni darde ɓurde nde on fonno darade saabu a humpa ko woni ɗo e galle ko ɓooyi te ko woppi kadi ne heewi kawa fof omo jooɗi omo muña ngel ɗo ɓinguel haydara mi annana ɗum programme maggel fof kanko jogui aysata joguimi mum tan ko dawol nan dawa salminami jippugol mi jippi mi tawma gallam fof kanko jogui programme majjo wadde mbeɗa yetta Allah inoraɗo mbeɗa yettamo mbeɗa ñagoma Allah anne kaw yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina kadi battande ma saabu gurnam ma ne waɗino amen nafoore no feewi no feewi no feewi sa miijima ko yidde firti a jogorani waɗoyde an fodde ma
te haɗa ma namɗade fodde ma an wat ko poɗɗa wadde ko mi waɗani ɗum par ce que mboɗo yinma hay so taw korsa nane hakkude men ma mbanmi ɗum par ce que foddam pour janngo an mbawa wadde fodde ma an nani haala ka en sekkodirani yidde cekkodiren ko fodde mi waɗa foddam mbaɗa fodde ma foddam ko nehdema foddam ko fammindema foddam ko holludemo damal aduna foddam ko rentidemo ko woni ko ko boni ko e nder aduna mbawa rentade ɗum mbawa fawade e lawol moƴƴo ko pour holɗum janggo e jaam annene mbawa dusde wodɓe pour fawaɓe aussi e lawol fami no mbirma tawi tan ko haalde gon mais là je suis obligé parce que ko kala ko vraiment memi kam no feewi sabu ɗum gaga wondema jinnaɗam toppitade jangdam e ko limtuɗa ɗo ko fof ko woni nder galle o ko mbaɗami ko haɗan ɗon tan aɗa jangguinimi aduna comme ça aɗa udditi guitam ɗe ko heewi min mi andi ko sababude ma ko kalɗo joni e fodde ko fi ɗum wona hunde tokosede so neɗɗo wawi andude fodde mum o oppata lawol pimmin ɗum ɗo ko leçon mawɗo to am ɗo guilay joni aɗan hokkami hakkille holno neɗɗo foti wuurude aduna o kadi so yii hawo dañi ɓiɓɓe holno foti nehirde ɓe ɗum ɗo ça n'a rien à voir avec jangdam ça n'a rien à voir avec ko nandi hen ɗo gonɗa koye préparde même avenir am préparde même ko faye arde ko et puis so wonano an wasata mi rewa lawol gongol mais vraiment ka exemple mo ganduɗa guddito kite pertinowo hakkille kala to mbawmi yaade aussi ngol ɗo konngol walla ɗiɗo konnguɗi ko jooɓaram mi yejjittaɗi kadi mbo wima a jarama bon ko ɗum tan joguima kadi ñaguimami ko duwaw vraiment kadi hande mi heeɓi ɗo windande ko merci c'est l'essentiel chaque leçon l'importance de ko famde ɗum et parcourise ɗum janggo e jaam to wawi wonde so taw ko boni so taw ko moƴƴi ma won to servir ma et voilà nde parɗa fof haalna inchallah jarama konngol jarama weltima